bandiraɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe pular noddi notoyɗen. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko erago jaam noddi ko pular noddi ko pulagu pelle men godal kisal de yirde pulagu peggal mamadou alsane ba e CIJP fedde jayɗiyankoɓe windere ɓuddortoɓe ɗemgal pular enen juɓɓina ñalawma windere ɗemgal neniwal hono journée internationale de la langue maternelle hikka ñalade nde waɗata ko aset nogas e nayyi lewru février hitande ujunnaji ɗe nogas e nayyi sanga wakkuji sappo e jeegom toon to centre sidi hot to yombol e nder Dakar wuro lamugo ɗiɗi Sénégal kono tedduɗo o hono Ibrahima Moutar Dare Sarr jayniyanke wittiyanke windiyanke député moɗiji Mauritanie yewtanta bandiraɓe hunde e deftere makko ayawuji kaɓirɗi jayneji e ɗemɗe guelliji langue national e média audiovisuel jaydiyankoɓe mawɓe hono Siley Ndiaye gollotonoɗo to RTS e Hammi Amadou Ly mo 2STV ma jib gueɗe ɗe jerwo ɗum ha feewa ngam ñamtude nde ñalane godal kisal pengal e CIJP ene bismi hen directrice de l'alphabétisation et de langue nationale fedde lewrowal communication fondation Wolle Ndiaye fondation Oumar Sy tabital pulagu Sénégal ARED ISO fedde rabide e gardugol ceerno Madani Moutaga Tall e fedde ɓamtare leydi e ratahade e ko nandi hen an banɗam debbo gorko onon mawɓe e sukaɓe fof feɗen nodda to centre Sidi Hot yombol e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal godal kisal e pengal CIJP ene faɗi hen toon ñine nogas e nayyi colte février hitande ujunnaji ɗe nogas e nayyi ñalawma beela ñalawma tarih ñalawma beela ñalawma tarih yo jame cellal e kisal e ɓamtare duumide gon e dendagal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe ɓindere bandiraɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe hande kadi ko ñallal hoore biir ina hawri e nogas e nayyi lewru colte e hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi nden ko Allah e meɗen